Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Gojiyel Fulɓe, to Numuyel, to Sinthiou Paté, to Pateru, kono wattu yoni haa to Tulde Bani, to Nema, to Simbane Fulɓe, Simbane Mamadou, ko ɗin wattuji yoni haa toon to Gurel Fula e Gurel Opa. Kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko demgal Pulaar, kikitande fuɗɗorten ko toon to leydi France, halen kay ko faati e ligue mbo leydi France, caggal kay nde ñalngu 29 jottimmi yuɓɓinade kikiɗanki toon to leydi France, to leydi Allemagne, ma en haal ko faati e Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 25jo. Ɗen ɗon potine kay koye kikiɗankin ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 26jo potide mum koye kikiɗe hannde timmata yuɓɓine to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 26jo. Ɗen ɗon potine kay ɗe jokkino e kikiɗankin toon to leydi Italie, toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 28jo. Ɗen ɗon potine kay e kikiɗankin ɗe jokkino yuɓɓine koye kikiɗan noon ɗe timmata kay yuɓɓine toon to leydi Angleterre, toon to dowlaji Europe ɗo ɗen yehen toon to leydi Hollande, haalen kay ko faati e Eredivisie mbo leydi Hollande, ñalngu 26jo potite mum jokkino e kikiɗankin toon to leydi Mali, ma en haal ko faati e tournoi Zimbo Zimbo toon to Nioro du Sahel, caggal kay ɗen ɗon potite gila e kikiɗe canki haa e oɗo saha kay hiɗe jokki yuɓɓine, tawoyten toon ko Ceerno Souleymani Mari. Ko musidɓe tedduɓe to goɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko amde 15 mboyi hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko demgal Pulaar ene ɓeyduɗen e ngardindi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to leydi France. Haalen kay ko faati e ligue mbo leydi France, ñalngu 29 ɗen ɗon potide koye kikiɗanki ɗe timmi kay yuɓɓine toon to leydi France. Caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteeɓe Lorient waddi kay e Nice 1 e 1 e kikiɗankin ɗen ɗon potide jokkin hakkunde Stade Rennais kañum tigi jaɓino ɓen ɗon wiyeteeɓe Strasbourg. Ngal ɗon potal ne kay ko Stade Rennais kañum tigi fawi e dow Strasbourg baliyel 1 wondude ndiga toon to leydi France. Kikiɗankin noon ɗen ɗon potite jokkino hakkunde AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Lille. Kono noon ngal ɗon potal ko ndiga e ndiga e kikiɗankin noon udi ñalngu 29jo haa laaɓi kay toon to Parc du Principe ko hakkunde kay Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé kañum tigi jaɓɓino kay FC Nantes. Kono noon ngal ɗon potal ko FC Nantes kañum tigi fooli kay Paris haa toon to Principe baluuji 2 wondude baliyel 1 toon to leydi France. No heɗoɗen caggal kay nde ñalngu 29jo timmi yuɓɓineɗa haa nde jokki arda ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Lille jogii ko toɓɓe 63, rewi heen ko Paris Saint-Germain jogii ko toɓɓe 60 ɓole. So tawi noon ko tataɓo ko Olympique mbo Lyon jogii ko toɓɓe 60 ɓole. AS Monaco no tawee kay e place nayaɓi jogii ko toɓɓe 56. Ko noon kay Olympique mbo Marseille no tawee e place joyaɓi jogii ko toɓɓe 40, yaafo ɗon, toɓɓe 45. Ko noon kay Lens no tawee e place jeegoɓijo jogii ko toɓɓe 45 toon to leydi France. Toon to leydi France no heɗoɗen haa hannde to bannge loggi to jokki arda ko Kylian Mbappé toon to Paris Saint-Germain jogii ko loggi 18, rewi heen ko Depay toon to Olympique mbo Lyon jogii ko loggi 14. So en immiima toon to leydi France, no mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko e ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, haalen kay ko faati e ñalngu 25jo kikiɗankin ɗen ɗon poti jokkina caggal kay nde Arminia Bielefeld fawi e dow Bayer Leverkusen baluuji 2 wondude baliyel 1 e kikiɗankin ɗen ɗon poti jokkina hakkunde RB mbo Leipzig kañum tigi jaɓino Eintracht Francfort. Kono noon ngal ɗon potal ko 1 e 1 e kikiɗankin ɗon udno ɗen ɗon potita haa laaɓi kay ko hakkunde Stuttgart kañum tigi jaɓino Hoffenheim. Ngal ɗon potal ne kay ko Stuttgart kañum tigi fooli Hoffenheim baluuji 2 wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Heɗoɗen caggal kay nde ñalngu 25jo timmi yuɓɓinede kikiɗankin haa hannde jokki arda kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Bayern de Munich jogii kay ko toɓɓe 58, rewi heen ko RB Leipzig toɓɓe 54. So tawi ko tataɓo ko Wolfsburg jogii ko toɓɓe 48, Eintracht Francfort no tawee kay e place nayaɓijo jogii ko toɓɓe 44, Borussia Dortmund kañum tigi woni to place joyaɓijo jogii ko toɓɓe 42, Bayer Leverkusen no tawee e place jeegoɓijo jogii ko toɓɓe 40 ɓole toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne heɗoɗen to bannge loggi to hannde kay jokki arda ko ɓiɗɗo Polonaajo Roberto Lewandowski jogii ko loggi 32, rewi heen ko Eric Haaland, taw noon ko international norvégien fettowo toon to Borussia Dortmund jogii kay ko loggi 19. Ko noon kay André Silva, international portugais fettowo toon to Eintracht Francfort, kañum woni tataɓo jogii kay ko loggi 19 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. So en immiima toon to leydi Allemagne, no mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne e kikiɗankin ɗen ɗon poti ñalngu 27jo jokkino toon to dingiral Balaido hakkunde kay Celta Vigo kañum tigi jaɓino Atlético Club de Bilbao. Ngal ɗon potal noon e kikiɗankin ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri toon to Los Carmenes ko FC mbo Granada kañum tigi jaɓino kay Real Sociedad. Kono noon ngal ɗon potal ko FC Granada kañum tigi fooli kay Real Sociedad baliyel 1 wondude ndiga e kikiɗankin noon ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Eibar Eibar kañum tigi jaɓino Villarreal, ngal ɗon pottal kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Eibar kañum tigi fola kay ha e dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel. Ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal noon e kikidanki ɓe heeɓi kay polgu, kono noon haɗan ɓe heeɓi kadi kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to leydi Espagne ɗo ɗen e kikidanki no udnoɗen potiti kay ko derby Andalus hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Séville kañum tigi jaɓino Real Betis mbo Séville wadde kam faami e kikiɗankin ko derby Andalusia kañum tigi udi ɗon ɗon potite toon to leydi Espagne. Kono noon on ɗon derby kay ko FC Séville kañum tigi fawi e dow Real Betis mbo Séville baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Espagne. No heddoɗen ɗen ɗon potiɗe timmata yuɓɓinede koye kikiɗande ñalngu 27jo uddata ha laaɓa sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe toon to Camp Nou ko FC Barcelone kañum tigi jawto Huesca toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Toon to Premier League mbo leydi Angleterre haalen kay ko fati e ñalngu 28 ɗen ɗon potite kikidanki caggal kay nde Southampton fola ha e dingiral mum balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel taw noon folnoɓe kay ko ɓen ɗon wiyete Brighton. Leicester City kañum tigi fawi e dow Sheffield United balluji joyyi wondude ndiga. Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang kañum tigi huccodirno e ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane. Ngal ɗon potal ne kay ko Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang kañum tigi fawi e dow ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham noon e ngal ɗon potal e kikidankin toon to leydi Angleterre ɓe wawi kay heɓde kartal boɗewal e kikidankin udnoɗen ɗon poti toon to leydi Angleterre taw koye ñalngu 28jo potite yuɓɓinanoɗe kikidankin ko derby kay United hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester United kañum tigi jaɓɓino West Ham United toon to Old Trafford. Kono noon ngal ɗon potal ne kay ko Manchester United kañum tigi fooli West Ham United baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Angleterre. No heddoɗen ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hannde ɗe timmata yuɓɓine sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe ko hakkunde Wolverhampton mbo Adama Traoré kañum tigi jaɓɓoto Rebel Pool mbo Sadio Mané e wondude kay Mohamed Salah toon to leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre en mbirɗen en gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie haalen kay ko fati e ñalngu 27 ɗen ɗon potine kay ɗe jokkino e kikiɗankin caggal kay nde FC Torino fola toon to Grand Stade Olympique mbo Torino balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel taw noon folnoɓe ko Inter mbo Milan Cagliari kañum tigi jaɓɓino Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to Sardegna Arena. Ko noon ngal ɗum potane kay ko Juve kañum tigi waɗi no wowi wadde caggal kay nde ɓe fawi e dow Cagliari balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗankin noon ɗen ɗon poti jokkino toon to dingiral San Siro hakkunde kay AS Milan kañum tigi jaɓɓino kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potane kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fooli kay AS Milan ha toon to dingiral San Siro baliyel gotel wondude ndiga. Ɓen ɗon wiyeteɓe AS Milan noon e ngal ɗon potale kikidanki ɓe wawi kay heɓde kartal boɗewal toon to leydi Italie. Ngal ɗon potal noon e sifnor ɗon kangal tigi uddi ñalngu 27 toon to Serie A mbo leydi Italie. Toon to Serie A mbo leydi Italie noon heddoɗen caggal kay nde ñalngu 27jo timmi yuɓɓinede ha hannde kay jokki yardade ko équipe aji ɗi Lombardia caggal kay ko Inter mbo Milan kañum tigi woni to gardingo to jogui ko toɓɓe 65, rewi hen ko AS Milan jogui ko toɓɓe 56, Juventus mbo Cristiano Ronaldo ne tawe kay e place tataɓi jogui ko toɓɓe 55, Atalanta Bergamo kañum tigi woni to place nayaɓiɗo jogui ko toɓɓe 52, so tawi ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly ne tawe kay e place joyɓi jogui ko toɓɓe 50 ɓole, AS Roma ne tawe e place jeegoɓijo kañum ne kay jogui ko toɓɓe 50 ɓole, so tawi ko Lazio Borom ne tawe place jeeɗiɗi jogui ko toɓɓe 46, so tawi noon ko toon to banggue loggi hande kay jokki arde ko ɗon wiyetede Cristiano Ronaldo jogui kay ko loggi 23, rewi hen ko Romeo Lukaku toon to International Belgio fettowo toon to Inter mbo Milan jogui ko loggi 19, ko noon kay on wiyetede Morel fettowo kay toon to Atalanta Bergamo taw ko International Colombien jogui loggi 16, kanko tigi woni tataɓo toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon hande to banggue loggi to woni kay nayaɓo ko on ɗon wiyetede Lautaro Martinez International Argentin fettowo toon to Inter mbo Milan jogui ko loggi 14, ko noon kay Ciro Immobile International Italien fettowo toon to Lazio Rome no tawe e place joyɓi jogui ko loggi 14 toon to Serie A mbo leydi Italie. Sen imima toon to Serie A mbo leydi Italie no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to RDBC mbo leydi Hollande haalen kay ko fati e ñalngu 26jo potiti mum jokkino e kikidanki hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Venlo kañum tigi jaɓino Fortuna Sittard. Ngal ɗum potal ne kay ko Fortuna Sittard kañum tigi fooli Venlo balluji tati wondude e baliyel gotel. PSV Eindhoven kañum tigi jaɓino Feyenoord. Ngal ɗum potal ne kay ko 1-1 woni ko ngal gaynire kikidanki noon. Ɗen ɗon poti jokkin toon to RDBC mbo leydi Hollande hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Utrecht kañum tigi jaɓino Vitesse. Kono noon ngal ɗon pottal kay ko Vitesse kañum tigi fooli Utrecht baluuji 3 wondude baliyel gootel. Haɗa noon ɓen ɗon wiyeteeɓe Vitesse ɓe waawi kay heɓde heen kartal boɗewal e ngal ɗon pottal toon to leydi Hollande. Toon to leydi Hollande noon e kikiɗanke wudnoɗen ɗon pottit kay ko hakkunde Zwolle kañum tigi jaɓino Ajax Amsterdam. Kono noon ngal ɗon pottal ne kay kikiɗanki ko Ajax Amsterdam kañum tigi waɗi no wowi waɗde caggal kay nde ɓe fooli Zwolle baluuji 2 wondude ndiga. Ngal ɗon pottal noon kangal tigi uddi kay ñalngu 26ijo toon to Eredivisie mbo leydi Hollande. Ma en artoy noon e ɗin ɗon kabaruuji ko faati kay e ngardingu toon to Eredivisie mbo leydi Hollande. Sen imima toon to leydi Hollande haa laaɓi, en mbir enen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaden ko toon to leydi Mali. Yehen haa toon to Nioro du Sahel, haalen kay ko faati e tournoi Zimbo Zimbo, caggal kay nde ɗen ɗon potite ɗe jokki yuɓɓineede gila e kikiɗe cankin haa e kikiɗankin e oɗo saanga hiɗe ɗamina kay jokkude yuɓɓineede toon, tawoyten toon ko Ceerno Souleymani Mariko ndi Barodi Leñol. Jam ñalle ma. Salam, Oumar Dembel Diallo, Weltare TV. E 15 heures 59 minutes ɗo to stade Golf. Ñalawma men, match retour hakkunde Samba Gore e Kamandappe. Match aller wawno gañaade ko Kamandappe loggi 2 e loggol 1. Ko hannde noon, hannde ñalawma o ko waajibu ma gooto faama. E kawran jooni jooni, inchallah. En njii match meɗen ɓennuɗe. No mbiruɗen hanki walla heccanki, match Madina Alheri Biiru Mango. Madina waawi gañaade 1, loggol 1, Biiru Mango 0. Ndiga. Ñalawma hannde o noon ko waajibu gooto ma hoota. Kadi janngo, inchallah, oɗen patti match belɗe hakkunde wuro meɗen wiyeteengo Gadiaba Kaƴel e wuro men wiyeteengo Gimbanna. Match ɗe Ñooro fof padi. Match aller ɗe ko Gadiaba Kaƴel ko wawno gañaade 2-0 par tapis vert. Sabi match ɗe fuɗɗi 9 minutes. Dille mbaɗi heen seeɗa, supporterji ɗum ki daraade e jonde. Ballon o darna, Gimbanna waawi fiyeede 2-0. Janngo noon woni ruttoode e golle ɗe. Eɗen noddi banndiraaɓe supporterji ɗi, e foɓɓooɓe e amooɓe, yo ɓe ngardir hakkillaaji. Ballon ko fijirde e jaleeɗe, ballon ko denɗiraagal, ballon ko banndiraagal, ballon ko enɗam, ballon ari ko renndinde enen ɓiɓɓe Ñoorankooɓe ngonen gootum. En njiɗaa seetude hay gooto, en njiɗaa haɓde hay gooto, njiɗɗen tan ko pijen, njalen, ngonen neɗɗo gooto. Sabi eɗen nganndi gure keewɗe ɗe ngonno ɗo mbaawanaano yahawdirde ngam fijirde boni hakkunde maɓɓe. Wadde enen ne, wota ngonen sababu haa gure men kadi waasa yahawdirde. Enen sukaaɓe ɓe de kaldanmi. Mbaawen foɓɓude, mbaawen amde, mbaawen muñde, mbaawen muñondirde, mbaawen anndude ko Ñooro, ko enen njeyi. Hol ɓamtoo Ñooro to wonaa sukaaɓe Ñooro? Hol darantooɓe Ñooro to wonaa sukaaɓe Ñooro? Wota ngonen sababu haa ko eɗen bonna golle ɗe. Kaaldanmi noon ko e foɓɓooɓe caggal ɓe. Kaaldanmi noon kadi ko arooɓe ɓe njiɗaa fiyeede ɓe. Ballon de ko tati ngoni heen, victoire, nul, défaite. Kala ko waawi heɓde ma, ngardina hakkille ma aan poɓɓoowo o. Joueur meeɗa bonnu ballon, tellement ne yiɗi ballon, tellement kanum yiɗi ko ittude. Ronkan ya fiye, kono joueur meeɗa bonnu ballon. Bonnata ballon tan ko wonɓe caggal ɓe. Foɓɓooɓe e luukooɓe ɓe. Yo ɓe ngardin hakkillaaji maɓɓe. Oumar Dembel Diallo, en calmini denndaangal heɗotooɓe Weltare TV, en calmini mawɓe men ɗo, ko wayno Kawoy Sy Demba Lumbugana, Monsieur Aliou Guiro, e denndaangal tan ɓiɓɓe juulɓe jooɗiiɓe ɗo to stade Golf, ke 16 heures 2 minutes. E Samba Gore e Kamanda Pere Terang, jooni jooni, inchallah, golle puɗɗoro. Weltare TV, yo Allah ɓamtu fedde heblo sukaaɓe Afrik. Yo Allah ɓamtu e denndaangal gure meɗen, denndaangal diwnuji men, kadi yo Allah ɓamtu Ñooro meɗen, yo Allah hokken fijjude e jaldude. Wone neɗɗo gooto. Oumar Dembel Diallo, a jaaraama, a salminaama, tawi a juuraama, ñaagaama duwaaw. A jaaraama. Ceerno Souleymani Mariko ɗi mbaroodi leñol, sen imima toon to leydi Mali, ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to leydi Mauritanie, Ligue 1 mbo leydi Mauritanie, ñalngu 10 ɓijo kikiɗan kin hakkunde Nouakchott 15 kañum tigi jaɓino Jaahe, ngal ɗon potal ne kay ko Nouakchott 15 kañum tigi fawi e dow Jaahe baluuji 4 wondude e baliyel gootel e kikiɗan kin ɗo udnoɗen ɗon poti toon to leydi Mauritanie, ko hakkunde kay AS Concorde kañum tigi jaɓino Médina mbo Trarza, kono noon ngal ɗon potal e kikiɗan kin ko AS Concorde kañum tigi fawi e dow Madina Trarza baluuji 2 wondude e ndiga. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar toon to leydi Mali to Nioro di Sahel ko fati e tournoi Zimbo Zimbo. En hettike Ceerno Souleymani Mari ko ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Badi Pullo Gaynako to Weltare TV ko Saydou Abouba kettuki malaki jami jaam gayna hirane.